ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to nuwa dibu e nder galle ceerno Ndiaye Baro kon waktu yoni ha to Noksoɗo to peka 7 e nder galle ceerno Boubacara Gaye ha to Samiya e nder galle ceerno Baro Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal landa Pastef tinama o saaha woni koye saɗede mawde no feewi kala ñalawma ko cente jaltata hen Amadou Ba mo Pastef holni hayso woni hewɓe jalti ha hande aɓe jogui force e sembe mabɓe to leydi Mauritanie mouvement Iran daraniɓe haqqe innama ade hanki rewɓe hewɓe moɓodiri to yeeso dumbirdu ndu Nouakchott ɓe eri hen ko accitede yimɓe mabɓe e wellidde yimɓe taw koye wellitare potala gendidi to leydi Mauritanie to leydi Mali jaagoɗo ñawoje leydi ndi yaltini ɓatake faade parquet leydi ndi kala oɗo saaha ko duuɓi 3 kaso ha fayanma wonande ha fayanma 15 million taw ko amende kala gadduɗo cigarette biyeteɗo sisa e nder leydi ndi kala kam e ɓeena jawinoɓe ɗuma to Guinée Conakry jaagoɗɗo ñeñal kalpinal waɗi ɗaɓɓade faade laamu leydi France gam artirde conce Almami Samori Touré teskede deftere makko Alqouranil Karim ene tawi toon ha o ñalawma mo gonɗen kabruji men manaw men jokkodiral Benin Maroc Nigéria Angola RDC Congo Libéria ha toon to Burkina Faso joolam jaɓeri ma en jaa toon to États-Unis d'Amérique kame Iran musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena bismillahi irrahmani irrahimi alhamdulillahi rabbil alamina so en nani ɗeddade belɗe holto paɗena ko toon to Nouakchott legal Samiya holko tawoyten toon to legal Samiya tawoyten konko fedde daranide jangde Alqouranil Karim jangguinoɗe Alqouranil Karim haɓatoɓe jelari e gardugol khalifa galle o woni ceerno imam Mamadou Amadou Ba ɓuuɗandirede ceerno Baro khalifa galle ceerno Ahmad Nere ɗon ɗo legal Samiya o ñalawma noon o waɗata ko ñande 16 lewru août 2026 fanduɗo hen ndu so haaji jomiraɗo ko ñalawma refto Alqouranil Karim kono kadi ɓe jogui sukaɓe ɓaaroɓe ñande hen Alqouranil Karim on ñalawma kadi ma rutta teddungal khalifa dokkuɗo hoore mum annabi o sallallahu alayhi wa sallam daraninoɗo sunna annabi o daraninoɗo Alqouranil Karim on woni ceerno Cheikh Ahmad Nere Ba imam juma Medina o ñalawma waɗa koye dow inde teddungal jaagorɗo diine mo leydi Mauritanie kame jangde lesre kala kono kadi paare oɗon ñalawma ko ceerno Bousseere Ly mo ganduɗa kam ardi dental Madina Gounas kono kadi e dow inde dibité mo kay hayɗi woni so Moussa Demba kononne kadi musidɗo ceerno Abbas Fall kame Mouhamad Diop e docteur Halima Ba dinal golle ɗe noon jogui ɗum ko ceerno Alhaji Ali so tawi noon o ñalawma yewtata hen jewte juɓɓuɗe gartiroje haqqillaji faade jomiraɗo ko ceerno Ahmadou Wata wotomo luuta oɗon ñalawma mo ganduɗa ko 16 lewru août fandu ndu so haaji jomiraɗo ɗon ɗo Nouakchott to legal Samiya ñalawma o noon koni hen o lelori 11 ha faynma 13 ko duwowuji e jangde Alqouranil Karim 16 ha 19 sukaɓe almuɓe ma defto wasiyaji e wajuji so ɗum ɓenni juulal futuro ha faynma gueeƴe wasifa caggal kiraɗe ko madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha weeta hitandi hikka noon watti lawol ɗimmol aɓe jiɓɓina refto e ɓarnude almuɓe mabɓe bisimilla moon dendagal Nouakchott dendagal Mauritanie dendagal Sénégal dendagal almudago bandiraɓe kala ene bisma wotomo luuta hen
kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗol tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗiɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe huttotoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirolla omo safar rewɓe wadduɓe kista fibrome dogam sita rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrane worɓe ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettuma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo o ne safra fodde temedere rafi ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy wonande yiɗi ɓannede listihara ko 2000 francs CFA omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy sa jokkodire e ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni
mbadden danɗo faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase tati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegoma yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba ɓattake tindingol jam gondaɗo musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj ene tintina dendagal bandiraɓe kala kono kadi ene duwono dendagal bandiraɓe kala Alhassane Oumar Mbodj kono ne kadi Aminata a Gaye ko nene muma duttiɗo Hawwa Gaye ko nene muma cawdiɗo a duttiɗo Acca Gaye ko gorgol muma a duttiɗo aɓe tintina dendagal bandiraɓe noksonnaɓe nonne kadi sori malenaɓe dendagal bandiraɓe Mauritanie Sénégal kala jaltugol aduna ɓiyiɓe taw kadi ko biyetenoɗo Abou Gueye noon ko hanki alarba yalti aduna a tonto noksoɗa yettindo hen wullango ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj jayde Weltare TV e dow inde Alhassane Oumar Mbodj en nelde duwawa wonande sohna Aminata Gaye kono ne kadi ne wonde sohna Hawwa Gaye kame Acca Gaye e dendagal en ɗam gayɓe e geyɓe kala ɗum ko caggal jaltugol aduna ɓe yiiɓe biteɗo Abou Gueye nde jomiraɗo yurmottomo yafomo nannamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jeheten koye pomada sukundama ko gujam moƴƴam no feewi kono kadi jogui ko gueɗe ɗiɗi woni ko nebam kame produit o nebam ɗam noon ko kañum sellinta nguru hoore ngu ha wawa funnude sukundu pomada noon ko kañum moƴƴinta sukundu ha wawa lisde ɗum junna ɗum itta ko ƴaggi ko fewna ɗum ha feewa kala jiɗɗen ko laaɓi to banggue gujam sukundam ko gujam moƴƴam no feewi ko ɓiɓɓe leɗɗe ndendina caggal nde witto mawɗo fewna hen ha anduɓe on fannu humpiti ɗum ɗo hen ko hunde moƴƴere mbaɗata ko 00 221 77 285 89 10 sa jokkodire joomum ko Dakar woni kalɗo gonɗa produit o ne wawi tawoydema toon kono ɗo saaha kam produit o ko Dakar tan woni holliti noon woni hewɓe ne noddane namɗo somo yeeya en gros holliti o saaha o yeeyata en gros ko en détail kono ɗo e dumunnaji garoji ene wawi o watta yeyde ɗum en gros kono ɗo saaha kam o yeyata ɗum tan ko par wonande hakkude nebam ɗam kame pomaɗo jeheten ko ton to Rissa Toll wonande ñalawma diine mo wowi yiɓɓinde ɗum ceerno Yahya Ba toon to Rissa Toll ñalawma o noon waɗata ko goo lewru août so haaji jomiraɗo fanduɗo hen ndu ene hawray a seeɗa ko wala ɗum kono ne bisma hen dendagal Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée ha diaspora o kala ñalawma o jangde alqouranil karim duwuji jewte kono kadi madhuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam ma yuɓɓini hen dendagal umma islamique kala dendagal almudagal e dendagal biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ene bisma hena paɗen koye kumpital men ɗemgala pular jaheten katon to Wourossogui kottana musto waɗi toon caggal nde hendu mawdu ari toon ne ɗofti ɗum to ɓooli ene artan men hen Ibrahima Jiggo Caabe leñola toon to Wourossogui ɗo e Wourossogui ko jeeya mawɗo finani en ɗo henne guila hanki hendu mawdu ene ari ɗo henne ardude e toɓa hewgo doole ummandema tan ka mintero ha naati e nder wuuro ngo leyɗe quartier ji ko wiyete modorno ko yani hen heewi ko boni hen heewi leɗɗe jani caaleji fof mbeɗima ha e nder jeere nde ko boni hen heewi ne wayno leydi kono haɗa noon no mbimami ni ɗon e nder modorno quartier goto ɓalal yani ɗon e sukaɓe hen goto kam wasi fittano mum keddiɗo o nan toon to koma ɓenninama toon ko ɗum woni ko fini ɗo e Wourossogui ko jaayi e musɗo kamniɗo mettuɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe gam Weltare TV andudinema musidɗo moon almudo moon Jiggo Barhama Caabi leñol Ibrahima Jiggo Caabe leñol nde ƴiwonde kone mawde hanki nde lappi nokkuji kewɗi tuganma damga boosaya ha fenma yogay nokkuji kewɗi kala tinama hendu ndu arde doole wonkuɓeje kewɗe kadi kolira ciyi hen eɗen mbiya tan yo wona belɗam kawruɗam may gartoy hen so haaji jomiraɗo jeheten ko toon to Matam
matam waɗɗani Wourossogui hanki o ko jonde yuɓɓina toon yuɓɓini jonde nde noon ko gouverneur de la région de Matam o woni Sayid Dia on nden jonde noon ko ɓeydude ndenka e kisal wonande kay lappol ngol palol dande maayo tenti noon nokkuji joñiɗi kewɗi no feewi wonande ɓen taccoɓe e yangara e tumeteɓe gueɗe ɗe pewani kala nde tawno leydi ndi ene sohli sifa ndenka e kisal e ɗiɗon fannuji kala mumena hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye hanki o jaɓɓima toon to galle lamorgo to wonande kay médiateur de la république on noon woni Demba Kandji on noon addinimo wonande deftere nde ganduɗa ne waɗi ken tolno en 26 page wonande 2025 guila e gullitali e golle ɗe e gueɗe ɗe kala ene hen mantini kadi ɓen yaaɓe foftode mumen caɗele ɗe jogui to banggue sariya leydi ndi ha e gollorɗe e gueɗe kewɗe kala kanko hoorejo leydi noon wo holliti mawo ɗofto sarɗiyeji gueɗe gonɗe hen kala mawo toppito mawo yurnito no feewi kanko kadi Demba Kandji hono wo holliti ko ɓurani hoore leydi ko kadi ko ɗum ɓuranimo taw kadi ko windi e ɗiɗon dossier ji taw ganduɗa kala hittande wonande médiateur jeehowo ene yurnito gueɗe ngakkuɗe ɗin fannuji kala ene addana ko tonga ko kala hoorejo leydi ndi ha anda kadi ɓeto a golle muɗuma to Kermassar tonne kadi ko gendarmerie nationale fawi juuɗe muɗum ken tolno e 300 kilo taw kadi ko huuɗo bonko ko ɗiɗo noon nanggama hen goto noon nangga ko toon to Thiaroye goɗɗo o noon nangga ko toon to Kermassar taw kadi ko colonel Ibrahima Ndiaye dadima ko kolliti taw koye ballal renseignement e ñukidade haɓe mbawi tigui fawde juuɗe hen o saaɓe mbaɗama garde à vue kono kadi enquête ene jokki ngam andude tigui rigui holɓe ɓe gollita taw koye dow oɗona fannu Sophie walla men Aissata Sophie Galadima gonnoɗo jagorɗo e laamu Macky Sall mo ganduɗa ñawanoma ken tolno e hittande ene wonde bracelet taw kadi ko jawo e junggo e cogdi muɗum guila tan 21 lewru mai 2025 ittama noon ha laaɓi hanki o yetti Allah o juule annabi o holliti ñaawo ko goto woni Allah ɗum ko caggal ko tumano e 3 millions ko fate fond covid 19 ala kala ko feeñi hen haydara o holliti hen noon weltare makko mawde no feewi gartaten koye bempeƴƴe hewɓe yaltoɓe ko fate banggue Pastef landa mum hande o woni tigui koye sunare mawde no feewi kala ñalawma garɗo yimɓe hewɓe ne ɗoofo e kalanda ene paya toon to Bassirou Diomaye Faye ene paya banggueji goɗɗi kala teskama noon hewɓe kay no guiwirta e Pastef ni kono ne kadi hewɓe guiwirta to APR ene paya toon to Bassirou Diomaye Faye kami coalition muɗum hewɓe teskotoɓe noon teskima oɗo saaha kam beele jogorani yolbude Pastef kami APR ɗiɗo hen fannuji kala men ñalawma hanki o noon ko biyeteɗo noon kadi Alhaji Mansour Diop on noon woni directeur général le Dantec on hôpital hanki kañumne acciti golle mum toon to Pastef iwi en ha laaɓi goɗɗo noon ko Rougui Alhaji Sow ko tergal mangala nder Pastef kañumne subakande o holliti ɗo fi hoore mum e kaɗo landa ha laaɓi Amadou Ba noon eɗen gandi ko sardiyanke mo Pastef o holliti hayso tawi woni hewɓe ne jalta e landa ka ene paya banggueji goɗɗi kam kono hande aɓe jogui sembe e doole ko ɓuuri hen noon hewɓe ko yaltoɓe kono teskaka kam natoɓe oɗo saaha e nder kaɗo hen a landa jeheten ka toon to UCAD université Cheikh Anta Diop tambiɓe sifa jangguina université o hanki ɓe jaltini ɓattake ɓe kolliti wonande vacances 2026 fuɗɗoto wonande kay ko 31 lewru juillet nduɗo hen do gonɗen jogori udditoyde noon ko 15 octobre ko nden duɗal ngal uddita so tawi noon ko binditagol wonande duɗal université fuɗɗoto ko 2 septembre 2026 ha 31 lewru mars 2027 woni koɓe kolliri jeheten ko toon to Touba maggal Touba nden kay kisal koko ɓeyda ɗum ko caggal nde tina e kala sa joguiɓe fetilaji ene pellani gujja ɗum noon waɗi koye lawol Diourbel Touba ko fedde bandiji wonɓe oto kay ko ɓe darti e station Elton ɓe pelli toon ɓe nawi toon haalisaji kewɗi no feewi
ko wona ɗum ko noon wonande gendarmerie kamen de police kolliti ɓeydude nden kay kisal laawol faade Touba hakkude mum e Diourbel e nokkuji ɗi kala ngam teskede oɗo saaha mo gonɗen haqqillaji kala koko ketti toon to wuro Touba ngo ko Touba keddoɗen hôpital Mathalibul Fawzayni yaltini ɓattake holliti o saaha ne jogui kene tolno e temedde jeegom cafrowo e fannuji kewɗi no fewi maɓe mbad balɗe joyya safara taw hay mbuɗo yeɓetake guila to ñiiƴe guite e seketeɓe e goɗɗum kala mum maɓe daro hen darde tindelan teni kadi fuɗɗoto ko ñande 31 nduɗo hen lewru ndu gonɗen taw ko toon to Touba ɗum noon ko yidde teddinir ɗum Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul faade ñalɗi diine wonande baɗoji toon koɓe mbiyata maggal ngal Touba to Kaolack ko gendarmerie goto wiya tep kanko noon o moddi koye droga mo ganduɗa kanko e ba makko e woɗɓe ɗiɗo ɗum ko caggal biyeteɗo Ousmane Diallo nde jagga ne woni e moto mum ne fayi to Amadou Diallo on noon ene jogui walla ne fayi toon to Mamadou Diallo on noon ne jogui ko fate banggue wonande omo jogui ko fate banggue koli droga ko toon wo nawanno caggal nde o nanga 2 kilos o holliti ɗum noon fayi koto Mamadou o on holliti won goɗɗum ko heddi woni koye juuɗe biyeteɗo Amadou Ka kañum e bamum mbiyata Aliou Ka ɓe kala ɓe nangama hen kanko gendarme o noon kanko e bammakko kala mbaɗano trafic ko fate on drogue kamɓe nayo kala ɓe mbaɗama garde à vue gam enquête jokkede ko fate oɗon sifa toon to Diamniadio paaɗen sous-préfet mo Diamniadio haaɗi kala ko fate circulation to banggue motoje Ibrahima wonande on ɓiete Ibrahima Diouf woni sous-préfet o holliti fuɗɗoto ko 1 heure jamma ha 5 heures subaka gam jogade ndenka e kisala wonande Diamniadio e ko taari ɗum kala ko wayno yen ha femna Sébikotane ɗum noon wonande ko jogade ndenka e kisal teskede bandiji kami wuyɓe eɗen gueɗe kala tenti noon motoje biyeteɗe Jakarta ɗe e ko nandi hen gonnoɗo hoorede Sénégal hono Macky Sall ko hande kikiɗe o huccodirta e ɓen ƴe o ƴamdata lefol fedde gotago windere nde débat ko fate banggue ɓamtare goto mabɓe kala so tawi heeɓi ngal cetal holko jogori fandare mum nawdi ɗum eɗen gueɗe yiyande mum kala muɗuma plage mo gaddaya ko ɓandu gorko mo duuɓi 30 yiita maayo ne wukkita ɗuma ɗon ɗo place mo gadda e Guédiawaye ɗo hen sanga 7 heures subaka sapeur pompier police ari toon kono andaka o hettinaka hay kayit goto tawaka e makko ɓandu makko noon nawama to morgue procureur ɓattiɗo tribunal Pikine Guédiawaye yamiri yo enquête waɗe hen jeheten ko toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass jamma hanki o ñalawma o ha jamma kala diƴƴe kewɗe noon jippima toon taw ko kewɗe no fewi ne artana men hen Amadou Sambalo to wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sir Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sir Abdoulaye Sarr kabaruji men ɗo e wuuro teddungo Madina Gounass o saaha mo gonɗen ñalawma hanki o ƴiwonde mawde machallah tuggueten ko 4 heures ha 18 heures kikiɗe ƴiwonde mawde wawi fengde alhamdulillah rabbil alamin caggal nde asman o irɗi asman o ɓool banggue funnangue o caggal muɗum waɗi hendu seeɗa e on saaha wawi tobde ha hedde futuro ko ɗum saabi noon oɗo saaha mo kalten Sir Abdoulaye Sarr kalɓe ganduɗa ko awnoɓe ko adi ko yorogo en waɗa ɓen kam ha guerte men puɗɗi yaltude ha fuuɗi ɓen kam ngala caɗele ko ndiyan o ari ko tan golle ɗe jokku tan ɓe ganduɗan ko gawi tan ɗen balɗe yorgo ari koddiɗe kala ko gawno o saaha maayi ɓuuri hen hewde ɓe ganduɗa kadi ko guila yorgo gawi gam fadde ndiyam so ari jokko ɓe fof koddiɗe oɗo saaha guese mumen ɗe ene gayi labudde ɓe mbawa ɓe ganduɗa hoorema awtade guerte ɗe awtade makkar nde wonande ɓen awnoɓe e nder yorongo walla gawi tan yorongo ari ɓe fof jogui caɗele oɗo saaha mo kalten wadde noon mo jiiɗa kala nan awto nde wonno guerte ɗe puuɗi ɗa fuuɗa goori 3 goori 4 kadi wasa fudde ɗo kadi fuuɗa wadde noon labudde awte beele golɗe mbawa rewde lawol ɗum saabi o saaha mo jiiɗa
jiiɗa kala mo ko jiiɗa ko kan gonka woni ko kan haala awtade guerte mum ɗe fuɗi kono noon rawani lawol rekkodirani hano hannirde wadde noon kamɓe kala ɓe kondiri oɗo saka machallah mo kalten wona caɗele ndiyam wona caɗele leydi leppani walla caɗele yewde ala ɗum ko Allah ni iwi ha laaɓe guila nde yarnango waɗa Sara Abdoulaye Sarr guerte ɗe noon ɓe hen ene goɗɗi ɓe hen kadi goɗɗani ɓe hen ɓaadi ɓe kadi ɓadaki wadde noon ɓe jiiɗa kala subaka kala o tawata arta 1 heure ɓe kadi ko toon dakoro ha kadi putoro jofta galleji ga ɓe kadi woɗɗum ɓe kadi kondiri wonde kañum ko toon daaki toon mbaɗi galleji men toon mbaɗi kolorɗu men toon dakoro ha lebbi tati ɗi lebbi 4 ɗi ha ceeƴa ha garta ha nattina nde puɗɗo kadi artude gawtude ngo Madina Gounass e oɗo saaha baddal kala ene belti ene mbiyeti Sara Abdoulaye Sarr ko musidɗo mon Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass feed weltare TV weltare ɓe fulɓe dinma Sara Abdoulaye Sarr. Amadou Sambolo to wuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gennindi leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie fedde darniɗe haqqe innamade ira Mauritanie rewɓe muma hanki on jippima e boli toon to yeeso kaso mo Nouakchott ko ɗon ɓe ceppi kamɓe ɗon ɓe kolliti fandare mabɓe ko nde accitte ɓen dumbaɓe dumbira gañgañalde ngam erade potal e peewal e moni kala rokkede ndimagum e haqqi mum nder leydi ndi haɓade kalifindi haɓande kadi ɗen gueɗe ko fati ɗen toɓɓe kala kono kadi ɓe jonnani to sur sarɗeji leydi to yowede ko fati banggue ɓe sarɗiyankoɓe ɗiɗo yaadimiɓe biyeteɗo Mariame Cheikh Dieng kame Gamo Choura ɓe ganduɗa ɓe ɗiɗo ha hande haala men ne jokki haalede no feewi Mauritanie najo goto kañum jagga toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Casablanca ɗum noon ko hanki wonno wa iwno ko toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Tonsi ngal Nouakchott o nanguira noon koto service douane ken tolno e million ngaji 2 koppereji euro woni ko nanguira kanko noon fano ko toon to Dubai oɗo sa noon enquête ene jokki e dow oɗona sifa e ɗe koppereji haalis kewɗe kaɗaɗe joldude hen taw koye dow oɗo hen sifa so someleka ko catal tammingala kuɓɓam gendi leydi ɓe kolliti e nder ɓattake moɓe jaltini kuppiraji courant 23 ha fayma 25 yogay leede fuɗɗanma tan ko 8h subaka ha 13h to Dar Naim Zatar noon kadi Dar Barka e leede goɗɗe kala ɗum noon koye golle ɓe ñaago yafuye kala sa kono teskama kuppiraji courant kewɗi no feewi e nder laamolgo ngo ha ɗo hen hewɓe keɓani hen jaabu wala ko jeeyi on sababu way kono carburant ngakkugol mum no feewi yogay station ngaji landaji ɗum ɗo kewɗi noon erima laɓɓitine ha laaɓa jaagoɗo on fannu hanki arti hen e caɗele peeñje taw koye dow sifa wala nde camion e ɗiɗon fannuji kala mumena to basik no ko gendarmeɓe ɓe nema ko ɓen teeɓi ken tolno e ujunnaje 6jeetati piccal 1,9 litre taw ko gasoil walla mbiyen carburant ɗum woni ko tetta taw kadi fano ko ene yalta leydi ndi ɓe noon mbiyama teɓ o saa enquête ene jokki e dow oɗon sifa gendarmerie holliti haɗi taccugol ko fate banggue yogay poɗɗe kewɗe no feewi taw kadi ko trafic giwnoɗo to banggue Rosso Sénégal ene fayi Rosso Mauritanie taw joli koye feeri oɗo hen noon ene suuɗa e bagage cukalel dewel guel duuɓi 14 kene fotto wonde ujunnaje 2 e kene fotto wonde ujunnaje 2 e temedde jeeɗi capanɗe jeenayyi taw ko foɗerne hen ken tono e temedde jeeɗiɗi carton ɗe gueɗe kala taw ganduɗa ko poɗɗe ponnoɗe taccude maayo kene fota wonde tonuji 3 kañumen duppa toon to Adel Bagru ɗin tonuji 3 noon woni hen ko guura ko ganduɗa happumne gasi guilay kosemeje jiwuji biskiteje e gueɗe goɗɗe kala mum holliti ɗum ko service hygiène banggue commerce biyeteɗo Mahfoud Wuldu Hamdani o holliti noon wonande darde mabɓe ko ɓeydude cellal kisal fade pittali ɓesguji ɗi ndentoro no feewi wonande produit ji ɗi happuji men gasi Mauritanie caggal kalana jooliga MSF eɗen gandi ko Médecins Sans Frontières ɓe kolliti kalana wonno hen ko 190 ɓe giwno ko toon to Gambie kene fonde balɗe 25 wonande gasoil mabɓe essence mabɓe ne gasi ha laaɓi ñamde yarde kala jeeyi sababu noon wonande caggal laamu leydi Mauritanie tini faaba hen tan ko 37 e ɓandu maayɗo goto
heddiɓe kala temedere capanɗe nayo e nayo jeehi jaade ndiyama ha ɗo henna cuwata o yiitede holliti ɗum ko hacher catal tambingala fedde gotago windere ko fate banggue haɓade kala ɗanle ɗe ndewani lawola kikiɓe hanki on jencude baccalauréat mo leydi Mauritanie no wiiri jagoɗo jangde ɗe huuɗa o holliti o heeɓi hen fandare makko mawde no feewi wonde subtede keelele ɓurɓe ngaɗude jangde gandama kono kadi baccalauréat jencude ndi rewi lawol no wiiri wonande jagoɗɗo ma en jaaha toon to diwana Guidimaka jaɓoɗen musidɗo men Zakaria Samba Diané artana men taw kadi ganduɗa ko toon to diwan mo Guidimaka jencude baccalauréat e nder oɗon diwana. jemala ñalle mum bandiraɓe tedduɓe tenkoɓe a yaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima kumtal men ɗo e nam e nder diwan meɗen e Guidimaka gartaten koko fate banggue wonande en jaltude kawguel baccalauréat itanduji ɗiɗi e nogas e jeegom taw kadi ko ɗo e nder diwan meɗen e Guidimaka wonande ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko sappo ardiɓe e nder diwan meɗen e Guidimaka dañɓe jaltude ɓurde moƴƴude wonande garwonejo ko Abdallahi Mohamed Saloum o dañi 14,00 wonande noon ɗimmijo o ko joueur Alhassane Oumar o dañi e toɓɓe sappo e tati piccal capanɗe tati e jeeɗiɗi tataɓijo ko Mouhamed Saloum Ahmed o dañi e toɓɓe sappo e ɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi e jeegom nayyibijo o ko Selmou Cheikh Almani o dañi e toɓɓe sappo e ɗiɗi piccal capanɗe joyyi e jeetati e jeegobijo o ko Youssouf Samba Ba o dañi doɓɓe sappo e ɗiɗi piccal capanɗe joyyi e nayi jeegobijo o ko Mohamed Moussa Sow o dañi ko toɓɓe sappo e ɗiɗi piccal capanɗe tati e jeenayi jeeɗibijo o ko Lallal Hassan Oumar o dañi ko toɓɓe sappo e ɗiɗi e piccal ndiga nayyi wonande jeetaɓijo o noon ko Mariam e Sidi Traɓe o dañi ko toɓɓe sappo e ɗiɗi toɓɓe sappo e ɗiɗi piccal ɓolum ɗiɗi wonande jeenaɓijo o ko Cheikh Mouhamed Al Amin o dañi toɓɓe sappo e goho piccal capanɗe jeeɗiɗi e tati sappo ɓijo o ko Mouhamed Al Moustapha Mouhamed o dañi toɓɓe sappo e ɗiɗi sappo e goho piccal capanɗe joyyi e tati wonande sappo ɓijo dañi ko toɓɓe sappo e goho piccal capanɗe joyyi e tati woni 11,53 wonande ko ɓeɗo goni ɓe gandanɗa hoorema ko dañɓe e jaltude ɓurde moƴƴude wonande sappo ardiɓe e nder diwan mo Guidimaka wonande noon e nder diwan mo Guidimaka jaltude ndin lefin hekki fof ina teftorani wonande kala temedere nde ƴettuɗa ko nayyi piccal ndiga jeeɗiɗi wonande kala temedere nde ƴettuɗa ko 4,7 ko ɗum woni ko dañi ko fate banggue e jaltude e kawgal baccalauréat ɗum ko dawal garwaniwal ngal so tawi en gummima ko fate banggue kawgal baccalauréat gartaten ko fate banggue toɓɓol ñande nogas ɗiɗi e lewru meɗen jeegoyri tanduji nayi ɗiɗi e nogas jeegom to commune de Bulli wonande wuuro ngo Bulli dañi millimétre uji nogas e jeegom wuuro en wiye Seydou Hel e Sidi dañi ko millimétre uji e joyyi wonande wuuro en wiye Moutalag Debay dañi millimétre uji sappo e joyyi wonande kadi wuuro en wiye Moutalag Médane dañi ko millimétre uji sappo e ɗiɗi wuuro en wiye Woydamour dañi millimétre uji capanɗe tati wuuro en wiye Taybat dañi millimétre uji e jeetati ɗum ko ñande nogas e ɗiɗi lewru meɗen jeeɗiɗi tanduji nayi ɗiɗi e nogas jeegom toon to commune mbo Bulli. Zakaria Samba Dia Beker ngam a yaha weltare TV. Zakaria Samba Dia Beker golle ma joɗi peewi wuuro wiyetengo ñebbe Dia dañi ken tolno e millimétre uji nogas e ko fawi hewɓe kay nan toon luli ene loowa ñebbe mumen ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendi Mauritanie Algérie ko cum musɗo teska toon to nokku biyeɗo Anba noon tawete koye diwana nokku biyeɗo Saria di kene fotto wonde yimɓe jeegomo mbasi pittali men temedere capanɗe joyo geggina e nokkuji men galleji kewɗi guese kewɗe mbawi bonde hen to leydi Mali wonande armée leydi Mali holliti toon to région de Kay taw kadi yalti ɗum koye plateforme Africa Corse wallidiɓe armée leydi Mali ɓe kolliti e rewindo mabɓe ñukkido ɓe jiiti taw kadi ko groupe armée joguitiɓe ko nonne kadi ene jinno wadde pittol ko fate ɗen gueɗe koye dow ndiwoɓe liiƴe mabɓe ɓe mbawi tigui derguide hen otoji kamɓe motoji kono ɓe kollitani ha laaɓi no hunde yarini hen ladde nde ɓe mbiyata ladde nde mbiyata Kangossa Bogo armée leydi Mali holliti waɗi toon frappe ne tawi nde région de Kidal wi état major général armée leydi taw koye ñiɓirde nayyi ɓe mbawi bombude ɗum ha toon e nder opération mo didini ɓe keeɓi hen fandare mabɓe mawde no fewi rewɓe hewɓe ceppi taw ko toon
to tamara seta ɗum noon ne tawi nder Algérie kamɓe no ɓe jeeya koye groupe Touareg mo Imgad ɓe eri ko jaam kono kadi ɓe ɓatti ko laamu leydi Mali ɓe eri ko jaam beele leydi ndi ne wonta e jaam e kisala teskede o saaha mofti woni koye caɗele to banggue tewa teskede meeɗa yiyede e nder mofti kilo tewyade ha yetti o 900 mbuuɗu ko ngol woni goo e nder histoire buseɓe hewɓe taweteɓe toon kolliti jeeyi sababu ko yiide daabeje ko hunde sattude no feewi gam caɗele nden ka e kisal kan 2032 hitande ujunaji ɗe capantati ɗiɗi Mali Burkina Niger oɗo saabi kolliti ɓe poosi candidat mabɓe beele ɓe jeeye hen so tawi kay ɓe keeɓi kamɓe yiiɗi rendude ɗe leyɗele tati ɓe mbawa kay yuɓɓinde kawguel guel Coupe d'Afrique ɗum noon ko hitande ujunaje ɗiɗi e capantati ɗiɗi wi noon ko biyeteɗo Mahazou noon ɓurandirede Baba Cissé ɗum ko toon to États-Unis d'Amérique o yaltini ɗum ɗon gam o saaha leyɗele AES fandare mabɓe kay ko jeeyede ƴamoɓe taw kadi ko juɓɓingol kan 2032 keddoɗen koye Mali Bamako wonande kene fatto wonde duuɓi tati e kaso kene fotande 15 millions amende wi jagorɗo sariya leydi ndi woni Mamadou Kasungui wonande ɓen addoɓe huuɗo wiyete ko Sisa noon eɗen gandi ko simme ɓuuri wawde hutora ɗum ko libaneji watte koye jarduɗe raccord waɗe ƴulmere jeygue waɗe huuɗo ko aɗa fooɗa ene yalta taw kadi ko Mounaysi ñolnaɗo ñolnira on parfum mo ganduɗa aɓe kutoro ɗum wonande commerçaɓe addoɓe ɗum hay hutortoɓe kala nangaɗo hen koye dow oɗon sifa ɗen gueɗe kala fayani jomum Bamako ken toon capanɗe nayo taw kadi ganduɗa ko ɓuuri hewde ko rewɓe taw kadi ko iwɓe toon to Guinea Conakry funtaɓe e ɗanle ɗe ndewani lawol kañumen cokono e nder galle goto caggal nde haalis e mabɓe ñaama ha laaɓi police mo Bamako wawi faabadeɓe ha yittoɓe goni e ballal gullitali kewɗi o saaɓe tottitama koreji mabɓe ɓattiɓe ɓe jeeya noon ko nokku wiyeteɗo Timbo ene tawi nder diwan a Mamou wi biyeteɗo Amadou goto ɓattiɗo ko fati mabɓe kamɓe noon mabɓe gono 49 debbo paɗen ko toon to Guinea Conakry laabe ko tana Moussa waɗi toon ko gorko e joom surme sukaɓe mum artunoɓe galle men ne giwi guese hawre noon toɓo manggo ne jippi to nokku biyeteɗo Jomfo ɗon noon wonande kay ko manago yani e mabɓe debbo e gorko kala mbasi pittali mumen sukaɓeɓe noon gañima hen ne tawe toon to hôpital molaɓe wi biyeteɗo Alpha Oumar Sy Savané o holliti ko on jaaye mawɗo e tana kono ɓe ceerani wadde jewte gam findinde yimɓe oɗo saha manago ne heewi jeyde sababu bomare yimɓeɓe no feewi to Guinea Conakry jagorɗo ñeñal kami pinal mo leydi ndi o holliti o waɗi ɗaɓɓade kanko ɓeɗo Moussa Mikael Silla waɗi ɗaɓɓade faade laamu leydi France ɗum noon wonande koye ñalɗi ɗi ganduɗa jeytari leydi France 4 lewru juillet hakkude ambassadeur mo leydi Guinée tawete toon to France kame ambassadeur mo leydi France tawete to Guinée gam jokkodiral beele coñce e pine ko fate banggue wonande almami Samori Touré nangganoɗo Guinée nawa toon to Gabo nokku biyeteɗo Mayumba walla mbiyen noon ko toon tan wasi fittan mum wira toon wonande deftere mum Alqouranil Karima yogay gueɗe mum kala ene tawe toon to leydi France fandare mabɓe noon koɗen gueɗe nde artirte e nder leydi Guinée Bénin ha fayma Maroc Bénin Maroc ɓeydi jokkodiral hakkude mum ken tolno 14 fande ɗum koye jonde wattude jeeɗiɓire taw koye jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗen cifande noon ko yidde ɓeydude jangde hakkude leyɗele ɗiɗi cellal ɓalli ko noon kadi saria taaridi coftal ɓalli fannu tourisme ɗe gueɗe kala ɗo e 2029 ɗum hakkude jagorɗe affaire étrangère ɗeɗe leyɗele ɗiɗi kala yidde kay ɓeydude golle e disodiral e gossodiral yogay faggudu hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi kala to Nigéria ken tolno e nogas e tato neɗɗo waraɓe e nder guure joyya ene tawe nder état mo Zamfara taw ko pelle bandiji jani toon nayi kewɗi kay
mbawi nawede toon to wuro wiyetego tudduno kame wuro wiyetego Namali ɗe gure kala hewɓe mbaranama toon hewɓe kadi gaña won biftaɓen police holliti o saaɓeji toon nden ka ekkisala Nigéria tribunal mo Abuja ñaawi jihadiyankoɓe ɗiɗo kamɓe noon ɓe nanggano ko gila tan lewru août 2025 ñawore mabɓe noon saami ñawore wargo tan kono ɗum ko avocat ji mabɓe kolliti Mamadou ñawore noddito hen goto wiyete ko Mohamed Ahmadou Ousmane o woni émir Ansaruddin goɗɗo noon wiyete ko Aboubacry Abba kañumne ko Al-Qaida jeeya on noon teskama kamɓe kala wadde ɓe janguji kewɗi no feewi ha tenti noon 2013 biftali e wargoji e wadde janguji e kawuji mintoreɓe oɗo sa ñawre mabɓe saami toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria to Angola ko russinaɓe ɗiɗo ñawa toon duuɓi 6 duuɓi 11 e nder kaso ɗum noon koye fitinaji bannoɗi 30 lewru juin 2025 ha ganduɗa ken tolno e nogasi ɗiɗi neɗɗo mbasi toon pittal men ujunere e temedde ɗiɗi nanga ujunnaji ɗiɗi neɗɗo gañi hen laamu ngu yiiri ɗum noon wonande ko Russie ne rokka kalis opposant ji leydi mum beele mbaɗa kuddata ɗum koye fitinaji caɗele carburant bannoɗi toon to Luanda ha bitikaji kewɗi gueɗe kewɗe mbawi helede hen RDC Congo kame Uganda limore mayɓe Ebola yalti ha laaɓi subaka hande o yaltini ɗum ko OMS cetal toppitingal cellal ɓalli windere ɓe kolliti ko maayi ko yettima ujunere neɗɗo taw kadi ganduɗa ko raɓaɓe ujunnaji ɗo temedde nayyi capanɗe jeeɗiɗo e tato ka woni ko windita e nder RDC Congo hakkude muɗum ene wondi e Uganda to Liberia opération haɓade kala ko fate drogue tettama toon ken tolno e tonnuji 4 cocaïne sara bowal laaɗi diwoje ngal Monrovia ɗen koppareje on cocaïne so wattama e haalisa ma wonoy 317 millions de dollars temettete 17 millions taw koye koppareje dollar ndaw milliard so wattama e franc CFA ɗiɗo noon tato nanggama hen ɓen noon jeeya kay leydi ndi toon to Monrovia hen goto jeeya ko toon to Serbie goɗɗo koto Colombie goɗɗo koto Espagne kamɓe kala noon aɓe tawe e juuɗe enquête aji ene jokki e dow oɗon sifa to Burkina Faso wonande kay ko suka guinenajo goto tumdaɗo e jihadiyankoɓe ko kañum fella toon to Wagadugu ɗum koye contrôle ɓe ngala kayitaji o wiyete ko Aboubacry Bari kanko Aboubacry nden noon o dogi caggal nde o dogi ɓe pellimo kono kadi o mayani o tampino no fewi o erima koreji makko nde walletema en garto e kabaru Burkina Faso luural gongal hakkude hoorejo leydi ndi kame ɓen soldaji ɓurɓe ɓattademo ma en garto e oɗon kabaru joolam jaɓeri Iran hakkude États-Unis d'Amérique holliri so tawi Iran accani faddade laaɗe pétrole ɗe faddoto toon to 3 Hormuz ma waɗi mum jangu ngu ganduɗa Iran alana hattan wawde faddade ɗum saabu Donald Trump holliti ken tolno 39 woni ko Iran faddi bombi ɗum ko wona ɗum ko noon laana Arabie Saoudite jolnuka ko fate pétrole gaz brut kan tigui yilti ɗum ko caggal nde robbel utsi holli kay ma yane makka ton to maayo waɗe o Amérique noon yonnani ɗen gueɗe kala ko wona ɗum ko noon Amérique joori pettoje kewɗe faade ɓulli nucléaire kame doronaji kewɗi e nder Iran kañumne holliri waɗi kañumne piyande mum gulɗe jaw e nder leyɗele golfe ɗo tawete basuji yogay koñinkoɓe Amérique États-Unis d'Amérique ñawore Nicolas Maduro jogori wonde ko 2 juin 2027 o Nicolas Maduro kañum wonno gardinoɗo leydi Venezuela ɗum no wonno ko 3 janvier 2026 ko nden Donald Trump waɗi fiyande toon to Caracas e nder galle lamorgo ngo o nanga hen o sahano ɓe jofrin peɗeli ko trafic ko fate drogue omo tawi hande to kaso woni Brooklyn kaso mo Brooklyn kanko e joom suudu makko musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno mon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sal Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam jamal hiran hen